Docteur mon odo revue de presse. Bonjour, comment ça va? Docteur Djibisso, nous savons quoi? Et balala al. On va savoir fibron, on va savoir kiss, enem, kono estomac, asthme, prostate, tension, ha et diabète. Kono urine, on savoura ta hémorroïde, bondero, embo bovalo, wonandi debu, wallo gorko, donkudu besungu, bismillumu, on dawado hakilimu, kono mbonganduda, simiko hajumu, kuyawi, on va wopinudum. Holto woni nokum ombo tawe sahaji bakkel wala njawara sahaji to barkewi galli mum kidira woni koto central antenne tigo no jime mum joni non wonandi jiddo hebdi dum noddu tongodi mum 00 223 70 85 72 47 wala mbada 77 244 92 81 wala mbada 78 353 28 92 wala mbada 77 924 16 81. Comment va la santé? Comment va la santé? Comment va la de presse pour foule des voyages international, téléphone 78 312 38 38. Adresse rond-point Casbi, centre commercial Fédina Lima Moulaye. Foule de voyage international, Chanel et Montanga. Godo pop munyano goddo joko ada habranno e wiidi journal rewmi kotije ayingal legal gal sacré cœur woni hindi mum wono biitedo docteur Falla Pay bardu mimmi mum hidu rewmi e goto gorko ruti warti kumbila ko koko lasu wiko liberation gondu ni dum enquête ari entini woni sababu vox rutu nadi dum holko sabi wadi dum ko holdu so wana holuti e ndara bataki mbu woppi wondi odo debbu mbu natti wondudi yodnani mojunani horma kimbu medi haddembu hori mum ken wono baldi chapandi nay e didi sabi mu levidance ridi dum ko debbu mum sabi dum ko hada tadi lesa bataki yo no windi ton mi wawa woppi dem njogi kon yetto dam sabu ko badani mi dum en ko a wadani fecceri mum a handani e joga debbi dum non be njadata e yam mbelo lenyol no wasu yaltudi e dewgal ngal ganduda ala gilli gornam resundirno bi 2004 dubi sapoy joy hik woto keddide de ndewdo amin ko wana ko dum ko dawrugol ngol tribune rutuni listuji diwtadi wana haydara so wana ko sabotage mbulamu ngu wadi lundi bim tursu a habri men tati goddidi tini ko holdu so wana yewi tonto sali kenye dula kolon e tankato to diwanu kolda hasabi mu ko cour d'appel wadi saisir rokuraji kewdi altini hande o tagal golleji e hujukinantobe coalition nyande dima sonko e khalifa bilo quotidien wi no pibi walludi bart no du remtudi e yesu prefecturaji e sous prefecturaji walfo quotidien temtuni dum yewi musidu quotidien wi ummi mo dari mo dadi ma lang ngam huccundurdi e lamungu bart bole zeko wi procureur general fenni halaka ha e widi mum nyalungu o jansu mum e hujukinantobe mum andama gile jeedidi lewru zulie woni sababu kombo critique wi holuti dum do fifiti dirani e dawrugol kono hay adama fay moduni mawdu leydi yo tagal kanyum ne ndu riwta sababu ndi sifu mum nendude yi mbu benno kono ndu wuti fondote e jullare yato jomum tawaku benno koko jabti ha sara
nebam kumbila ko koko lenfo wiko liko tujin wi benno umimu jago nordi jufsar kono lo solai ngoju mum kungudo no dirtongu epati ufanu yanko bimu kolluti mali mum ko musallo bangeji dididi eji oldodi ko fotodi jeina basso mbedu wasio gurdu fiftoro mayde gondadu fiftoro manatu wondede jogiudu fiftoro basal suku fiftoro na yew telludu fiftoro nyew rew hulu allah hili nyewani naywani kono wana faddi hadido ngaranu dum wontu hundi fo allah o allah ko ha horam dum non mi hadudo mi duwo yo Allah selin nyewbi jatin danibi amin une radio télévision Fulbe international ni seulement ni midjuri